Welcome to Nyamnar TV. Bienvenue dans la chaîne YouTube de Nyamnar TV. Bimi musidɓe tedduɓe heɓiyankoɓe Nyamnar TV hande ne tawe ɗo balɗe nogasi e jeenayyi ñande alkamisa ɗum noon hande ko julde layya e julde mawde e ɗemgal pular ɗum noon alhamdulillahi rabbil alamina meɗen ñaago bandiraɓe yafuye minen ko men jaafiɓe men calmini mawɓe saare ɓe men calmini ɗanniɗo e jooɗiɗo nde Allah waɗanta en jaam en juuli hikka en julmo wuuri Allah tawna en ko arata waɗana en jaam e kawral waɗana en sutura e saare he ya barke Allah en laaɗo mum ya barke nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam jinna emen sankiɓe yo Allah yurmo yaafoɓe tagana ɓe aljanna to ɗo jannatul firdawsi kamɓe e dendagal fureji julɓe e men mbino tan min gara men ene tawi hande balɗe nogasi e jeenayyi ñande alkamisa ko hande woni julde mawde ɗum noon Nyamanari TV ari ɗo tawtorede e nde julde mawde julde wondude e neema wondude e baraji ɗum noon Nyamanari TV kala jiɗɗo humpitade programme ji muɗum yo yaato YouTube walla to TikTok walla mbaɗa abonné mbaɗa subscribe ɗum woni anglais wiyata noon sa windi Nyamanari TV rek a yi programme Nyamanari TV walla so ɗum ala ƴetta noddiroje amen ɗum woni Ceerno Sirayel Sissoko e Ousmani Sow ɓuraɗo andirede Bobore e Hammadi Kande gorko Susay walla jaaha to Espagne walla mbiyen France noddirel Ousmane ngel ma a humpito programme Nyamanari TV keɓa hen ko laaɓi ɗum noon bandiraɓe tedduɓe yo Allah waɗan en jaam yo Allah tawnu en ñagaro الله أكبر كبيرا الله كو مودو الله أكبر كبيرا الله دي موني مودum والحمد لله جتو دي ودني الله كثيرا كو هيوي وسبحان الله سنار ودني الله بكرة سبك وأسيلنا كي ديجي هوف أوصيكم وسيما عباد الله من جياب الله ونفسه هورم بتقوى الله هلد الله العظيم مودو وأحذركم برنتنيون الدنيا أدنى أدنى مودم فإنها أين أدنى دارون كو غالي لمن لا دار له أمو غالي على نادم دي غالي أدنى كو فندتا وما لنكو جودي دي غاندودا من لا مال له ما جودي على نادم جودي أدنى كو فندتا kada galat aduna de humtino man kana ben latinoɓe qablakum ko adiyon ayna aba'ukum wolto babiraɓe moɗon allagdamun adinoɓe wa ikhwanikum musidɓe moɗon ɓeɗo fode zaibuna ɓe jeehi saru ilallahi ƴewɓe battini to Allah to amwatan koɓe mayɓe wa isamuhum ƴiye maɓɓe ɗe rufatan rappi wa abdanihim ɓalli maɓɓe ɗiɗi muballiyatin fof rappi fadkuru koɗi ciftore yawmal zilzilati ñalawma yerƴere wa yawman nadamati e ñalawma nimsa ñalawma mo ganduɗa goto fof ñana mum so on ari a dillat alande no hoolare ko hatama dillude a dillatta wa yawman nadamati e ñalawma nimsi wa yawmal munafasati e ñalawma foɗodiral wa yawmal hasrati e ñalawma renturu wa yawmal muhasabati e ñalawma hasbodiral wa yawma yanzurul maru ñalawma neɗɗo daratama qaddamat ko ardinno yadahu jungo makko wa yaqulul kafiru he feero o ene wiya kanko oɗo kefeero omo wiya ya leytani haranino kam min kuntu turaban tawimi wonti leydi wa yawma tadhalu ñalawma kadi yejjitta kullu murdi'atin kala muyninannoɗo amma arga ko muyninanno ko wata daw ene jibina ñande muɗum kullu zati hamlin kala hoddiraɗo ko reedu wonno on ene jibina hamla ha reedu muɗum wataran nas aɗa yimɓe ɓe sukara eɓe mandile eɓe mbayne mandilɗe ni wama hum bi sukare kono ayi ɓe mandilani de walakinna azaballahi ko lebte Allah ɗe tan sadi ɗum satti fadkuru ciftore yawma yunsabu sirati
ñalawma siraɗi darnete ala matni jahannama e dow keesi jahannama wiyeyo on rewɗon yawton araqu siraɗi kañum ɓuri sewde min ashari e leɓol wo ahdu kañum ɓuri ganduɗa hoore made e welde min assayfi islama wo ahmaw kañum ɓuri wulde min al jamrati e doccitere faminon de e doccital jeygol wo adarab kañum ɓuri wawde folwitade min al hayyati e boddi masiratuhu yarante salasatu elefin ko duuɓi ujunnaje tati suuduhu ngabbugol ngol tan alfu amin ko ujunere hitande o huɓuɗuhu tellagol ngol kadi ko noon alfu amin ko ujunere hitande wastiwa'uhu fotude e dow ƴuugere he ɗum ne kadi alfu amin ko ujunere hitande wadde gila nde ƴeengɗa ha jippoɗa fof hawroyte koye duuɓi ujunnaje tati o yujawisuhu kono ƴeew ɗum no wawi woɗɗude ni fof ene yawta ɗon al ibadu jiyaɓe ɓe ɓe qadri amalihim fodde golleji maɓɓe faminhum ene e jiyaɓe allah ɓe on yawtowo ɗon man yujawisuhu on yawtowo ɗon kal baraqi hono no ganduɗa hoorema de majal ganduɗa hoorema de alhaɗif diftotogal ni no majal ni no wayi yawde ni ene e jiyaɓe allah ɓe yawtowo ɗon hono noon faminhum ene e jiyaɓe allah ɓe man yujawisuhu on yawtowo ɗon karrihine hendu ndu ganduɗa al asifu ko bipporu yawndu no wayi yawde ni ɓen ko noon wayi yawde ɗon waminhum ene jiyaɓe allah ɓe man yujawisuhu on yawtowo ɗon kal jawasil khayli hono no puccu karangu jangu wayi yawde ni ɓen ɗon nakadi ko hono noon woni koɓe jawiri ɗon kono waminhum ene jiyaɓe allah ɓe man yujawisuhu on yawtowo ɗon jarayan tawi kono sagata bawɗo dogde yawiri ni kanko noon jawidi makko foti waminhum ene jiyaɓe allah ɓe man yujawisuhu on yawtowo ɗon kanko de hububan ko ɓafowo waminhum ene jiyaɓe allah ɓe man yaqif on yaɓɓowo koyngal muɗum alayhi israɗi he tawi la yastadiu o hattanta aljawasu widemo ɓamta ngala wa yujawisuhu ene yawta ɗon al a ummati leñol nelaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam ma nabiyihim eɓe wonde annabi maɓɓe muhammadun sallllahu alayhi wa sallam on bo jam e kisal woni e muɗum o wal noon wal qur'ana ko qur'ana noon wonno daliluhum dalil maɓɓe ɓeɗo leñol nelaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam ɓeɗe ko qur'ana wonno dalil maɓɓe wadde kamɓe eɓe jawta ɗon wal kaabatu suudu kaaba ndu qiblatuhum wonno huccitirde maɓɓe wal jannatu aljanna o masiratuhum wonno ganduɗa hoorema de wadde wal jannatu aljanna masiratuhum wona janje maɓɓe yo jalana allahu minhum yo allah wattu ene leñol nelaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam yo allah waɗ en yawtidoyoɓe ɗon e nelaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam taw ko e dow balaɓe malaikaji wannaaru jaygol ene woɗɗine nelaɗo allah e leñol muɗum moƴƴinɓe ɓe baidatuhum ene woɗɗineɓe jaygol ngol ene woɗɗineɓe muttaki'ina ɓe ko tuggoytoɓe to aljannaji ala sururihim e daɗɗuɗeji maɓɓe wa yarawna rabbahum eɓe jiya toon allah tabaraka wa taala toon to aljanna tawi la samaa fawqahum oɗo asman gadoraɗo ala dow maɓɓe wallard leydi ala hankadin tahatahum ndiɗo leydi meɗen ndi hande ndi ala les maɓɓe tahatahum wala shamsa wona kadi nangue wala qamara wona lewru wala riha wona hendu wala shey'un wona hay hunde yadurruhum ko ene lorlaɓe hono no aada yarirno gaga aduna ni ɗum ala toon fa ɗuɓeli ahlil jannati allahu akbar allahu akbar allahu akbar bela wodani yimɓe aljanna koni moƴƴere wodani yimɓe aljanna koni jam wodani neɗɗo aljanna yo allah waɗ en yimɓe aljanna yo allah rewnu en laawol ngol ene wona sababu en nadde aljanna yo allah dandu en rewde laawol ngol ene wonana en sababu yaade jahannama summa ɗuɓe lahum belade wodani yimɓe aljanna abadan ha abada hum lladina ko yimɓe aljanna woni ɓen ɓe ganduɗa yuqimuna salata eɓe ñimnanno julɗele o yutuna zakata eɓe okka askalde ko ni de woni yimɓe aljanna tinno ɗen ñimnen julde nde ne feewi kadi ñimnen julde nde to allah wi yo nde waɗe ɗo juulen kadi to allah wi yo juule ɗo juulen to jamaji goppen ganduɗa hoorema de haajuji aduna mbaddene hen maslaha so waktu yoni jehen jama juuloyen saabu eɗen sohli moƴƴere aljanna eɗen sohli yurmede allah eɗen sohli yurmede allah ɗum noon wadde mbaɗen feere ndewen allah ɗoftoɗen yamirore allah nde beele mbawen hebde yurmede allah wo yutuna zakata eɓe rokka askal ɓe janfata ko allah so allah rokkiɓe kaake ɓe janfata ko hen allah ɓe mbasa ittude askal eɓe rokka askal wo yuhafisuna furujahum eɓe reena farjiji maɓɓe ɗi ko allah rokkiɓe ko eɓe reeni ɗum ɓe mbatta ɗum to dagaki yani ɓe jinata hen gorko hen debbo hen goto pop ene reeni awra muɗum jinata ene renti allah e jinata kala jiɗɗo aljanna yo reeno jinade jina koko wonata sababu neɗɗo yaade jahannama
yo Allah dandu en wonde jinoɓe, yo Allah dandu en jina, yo Allah yaltin jina e leydi meɗen popop, yo Allah dandu en e ɗum. Jomiraɗo wi woyu hafizuna furujahum, ko renoɓe farjuji muɗum ɓe Allah wi ɗata aljanna. Wa yasbiruna, eɓe muña ala bala'ihim, ganduɗa hoorema de musibbaji memoji ɓe, eɓe mema kala musiba arɗo e maɓɓe, eɓe muñira Allah, eɓe ciftora hen Allah, eɓe heptina hen Allah, eɓe anda ɗon Allah. Hay humde ala ko ɓe takkata e ɓerɗe maɓɓe sowona Allah tabaraka wa taala. ɗum woni ganduɗa hoorema de neɗɗo jogorɗo hebde yurmede Allah ha yaha aljanna, yo Allah waɗ en siforiɓe noon. Amma ahlus saqai, so tawi noon ko yimɓe malkisaɓe ɓe, ɓen de mu'azzabuna ko lepteteɓe fi jahannama to jahannama. Yimɓe malkisaɓe ɗum woni ɓe jaɓata julde, ɓe jaɓata okkude askal, jina kono ɓe heɓiri fo ɓe waɗirta, ɓe woni yimɓe malkisaɓe. Allah wi ɓeɗo yoɓe gandu gila eɓe nguuru yoɓe fellit, yoɓe gandu ko jahannama woni koɓe sasoyta. Fa waylul lahum, bone wodani neɗɗo jahannama. Summa waylul lahum, bone wodani neɗɗo jahannama. Neɗɗo jahannama yakuluna minan nar, o ñamata ko jeygol, o yasrabuna, o yarata kadi ko jeygol, o yalbasuna, o ɓorɗoto ko conti jeygol, fof ko min ha koye jeygol he. Yo Allah dandu ene wonde yimɓe jahannama, yo Allah suurene ɗum, yo Allah dandu en ɗum, yo Allah yaafo. Humul lazina, ko ɓen woni ɓen la yuqimuna salata, ayino Allah mawnidiri julde de, Allah wi ko ɓe woni ɓe jaɓatano julde, walla ɓe jaɓatano juulirde no Allah wirnoyo juulire. Sababu mawnikinare e sababu kala ko wawi nangude ɓe. Ɓe jaɓata julde, ɓe jaɓata julde to Allah wi yo juule ɗo, ɓe jaɓata juulirde no Allah wiri yo juulire ni. Humul lazina la yuqimuna salata, ɓe jaɓata ñimnude julde nde, wala yutuna zakata, ɓe jaɓata rokkude askal, wala yasbiruna, ɓe muñata ala bala'ihim e musibbaji memoji ɓe. Talfahu, wadde ma sum wujuhahum, jeese maɓɓe ɗe andaru jeygol. Hum, kamɓe fi ha to jeygol to kaali huna koɓe ñirɓiniɓe. So neɗɗo naati jeygol yeeso makko wawa labde, alay sago ngo ñirɓino. Alam takun, Allah wi mbete onon kam laatanoki ayati ayeje am ɗe tutule aleykum ene jangetano e moɗon, onon naatɓe oɗo jahannama, onon wonɓe ɗo e sumde. Mbete onon kam qur'ana jangetanoke e moɗon, mbete onon kam qur'ana arano e moɗon. Fo kuntum, qur'ana kay arino e moɗon, kono onon on laatinoma biha e qur'ana he tukazibuna, oɗon fenna, onon on wino qur'ana wona gonga. Ɗum wona gonga, no wiyayno ɗon wadde bismillahi qalu, on saaɓe jaabo Allah ɓe mbiya rabbana joomi amen galabat folino men tan aleyna e amen sigotna malkisuye amen, ko bonki amen tan folnomen, ko bandiyagal amen tan folnomen, ko bonki amen. Joni noon tawde ko noon, joni Allah yaltimmen e jeygol he. Rabbana joomi amen wo tuba aleyna, Allah yaafo men de, wo kunna qawman daalina, minen men laatinoma komin yimɓe majjuɓe. Wo kunna qawman daalina, komin malkisanoɓe, komin yimɓe majjunoɓe. Joni Allah yaltimmen e jeygol he, min ha e jeygol he. Fa in uduna, somin wattitoyi joni ko fewani, sa yaltinimin ɗo e jeygol he, a nawtimen to aduna, a wi joni bismillahi, acce ɗum ɗo, waɗe ɗum ɗo, e ngol karane ɓe waɗoy toon ko fewani, fa inna nden zalimuna, ko minen toñi koye amen, ar wattamen e jeygol he. So ɓe mbini Allah tabaraka wa taala, Allah deƴƴat duuɓi ujunere jabaki ɓe. So ɗum timmi, Allah nele malaikaji wiya jeehe mbiya noon kamɓe winoɓe kam ni ɓe, jeehe ɓeɗo, jeehe jagga noon kamɓe, mbaɗanoyon kamɓe ko to ɓuri bonde e jeygol ngol ɗo, kadi mbiyonɓe wata ɓe haaldu e am caggal hande. Qala ikhsa'u fiha, nannane kamɓe to ɓuri bonde e jeygol ngol ɗo, wala to kallimuni, etene kadi caggal yawti hande wata ɓe haaldu e am. Allah tabaraka wa taala gonɗo jahannama haaldata e makko, alaykum takasuru, sohlinino on de ɓurodiral sohlinno on, anil mawti jejjiɗɗon mayde, min ɓurma ɗum ɗo, min ɓurma ɗum ɗo, min ɓurma ɗum ɗo, ha jejjiɗɗa julde, jejjiɗɗa askal, jejjiɗɗa ganduɗa hoorema de jamiroje Allah pop, aɗa e goofi ha mayde bettuma wima bisimillahi, wa shakarati ha e sikrere mayde, alaykum takasuru, sohlinino on de ɓurodiral anil qabri, ha jejjiɗɗon qabri, wo zulmati ha e niɓɓere muɗum, on mbiyanoma ciftore qabriji, ciftore niɓɓere qabriji, alaykum takasuru, sohlini on de ɓurodirgol anin naari ha jejjiɗɗon jeygol, wa wayli ha jejjiɗɗon bone jeygol, wa azabi ha jejjiɗɗon lepte jeygol. A azana Allahu minha, yo Allah dandu en e jeygol, yo Allah dandu en e jeygol, yo Allah dandu leñol nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam e jeygol. Ayna Alabwab, holto ganduɗa hoorema de babiraɓe adinoɓe woni, wollummahat holto yummiraɓe adinoɓe woni, ayna muluku larde, holto lamɓe leydi adinoɓe woni, wol wusara'u holto hooreɓe maɓɓe woni, aynal ihwanu holto musidɓe woni, aynal wal ahbabu holto yiɗɓe woni, aynal lambiyawu holto annabaɓe woni, wassalihuna holto moƴƴuɓe adinoɓe woni. Kanu ɓeɗo ƴeew kamɓe pop ɓe laatima amwatan koɓe mayɓe, wadde ɗo kadi ko windande moɗon
onon nene kadi paame no ɓe siforte ni ɓe yawti onon nene kadi zaman arak ko noon siforta ɗon oɗon yawti wal aja samuhum ɓalli maɓɓe ɗi deeru fatan hande rappi wonti leydi fama bada duniye ala ko won caggal aduna illa so wona geɗe ɗiɗi aljannatu wannar aljanna e jeygol kunu laato ɗe ɗo e aduna diyafan ko on hoɓɓe tan yo adi yafan ko on hoɓɓe fi duniye ɗo ɗo aduna on laatima ɗo ɗo aduna ɗo ko on hoɓɓe tan wata jagge wonde no ko on arɓe on jogorani hodde ala ko on hoɓɓe tan wattahasu jagge masajidakum jamaji moɗon ɗi kama ittahasu hono no jaggirɗon buyutakum cuuɗi moɗon ɗi ni gande jamaji moɗon ɗi ko ton woni place mo weluye allah mo ene faggitoye aɗa nokku ɗo ganduɗa to aɗa faggito yo weluye allah ko jamaji moɗon ɗi nokku ɗo ganduɗa ɗo aɗa tubanayo allah ko jamaji moɗon ɗi nokku mo ganduɗa mbo ene wona sababu yaafuye allah a hebde ɗum ko jamaji moɗon ɗi de jagge jamaji mon ɗi ko ɓuuri ko jagguɗon cuuɗi moɗon ɗi ko fama biyadihi ala ko woni e jungo neɗɗo almaarifatu e moƴƴere mardudan ene rutte ala sowona taw ko an waɗi sababu no allah heɓtira ayyuhannas e hemon onon yimɓe imalu salihati kodi golle ko moƴƴi ko ɗum tan woni haala ka golle ko moƴƴi golle ko moƴƴi rentoɗe ganda hoorema de ko boni ayne ko e moɗon ayne ɓesguji moɗon e yaade ko allah harmini e wadde ko allah yiɗa e wadde ko allah ani ene wona sababu neɗɗo o heɓde tikkere allah ayne ɓesguji moɗon ayne ko e moɗon e yaade ko allah yiɗi e wadde ko allah yiɗi e wadde ko nelaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam yiɗi e taade e jamiroje allah moƴƴe ɗum ene wona sababu neɗɗo o heɓde yurmede allah arahamakumullahu so on mbaɗini allah yurmo on iyakum duniye mi rentini on aduna fa inna duniya ayno o aduna zawalum koko iwata de ha laaɓa wama fiha ko woni hen ko fo de zawalum koko iwata wa iyakum duniye mi rentini on aduna fa inna duniye ayno aduna kazzabum ko fenade tan wama fiha ko woni hen ko pop kazzabum ko fenade tan seeɗa foof eɗen jiya ko way noon yo allah dandu en tidde hoore ha mbasen dande ko allah haalta ko wa iyakum duniye mi rentini on aduna fa inna duniye ayno aduna fununum koko huɓata ha laaɓa woma fiha ko woni hen ko foof fununum koko huɓata ha laaɓa wa iyakum duniye mi rentini on aduna fa inna duniya aduna mo haalum komere woma fiha e ko woni hen ko fode mo haalum komere wa iyakum duniye mi rentini on aduna fa inna duniye aduna de hururum koko funtata funci hewɓe woma fiha ko woni hen ko pop hururum koko funtata wa iyakum duniye mi rentini on aduna fa inna duniye aduna darun ko galle mo ganduɗa manla darala hu ommo galle alana ɗum a wiyat ko galle am tan ha atinani ƴefteɗa mbaɗoyɗa jooke ha ɓooya bisimillahi nawiɗa caggal saare allahu akbar ƴewno goppirɗa galle maɗa so yiɗi o wona galle kange so yiɗi o wona galle jama ko wawi wonde pop ƴeew koto jooke sakkitirteɗa caggal toon ɓe nawma aywa caggal wuuro fa in lam tuqinu bizalika ɗum noon sa yoɓaki golle moƴƴe ya andu aduna funtima fa in lam tuqinu bizalika so on jenanaka ɗum so tawi woni oɗon sikkiti ɗum i ayna souleymana bun dawuda ma taw kay ndema e jaam e moƴƴere e deñal e derja a heɓata gorko ɓurɗomo kada mallaka duniye o laaminoma aduna o wama fiha e ko woni aduna o wona imuha e dendagal nemaji aduna kada mata ƴeew o maayi ɗum ɗo fode haɗani maade rewde e makko rahimahullahu taala yo allah yurmomo ko annabajo allah moƴƴo fa in lam tuqinu bizalika so on jananaka ɗum ayna zurqalnayni holto oɗo annabajo allah kadi moƴƴo woni kada mallaka duniye one kadi laaminoma aduna o wona imuha e nemaji aduna wa jamia ma fiha e dendagal ko woni hen holto zulqarnayni woni kada mata one kadi maayi ko annabajo allah moƴƴo rahimahullahu taala yo allah yurmomo fa in lam tuqinu bizalika so tawi woni on jananaka ɗum ayna buktu nasara so tawi ko bandiyagal e candallagal ha wiya ene duppa annabaɓe holto buktu nasara woni ayna malaku duniye holto kadi mallaka duniye o laaminoma aduna o buktu nasara wona imuha e nemaji aduna wa jamia ma fiha dendagal ko woni hen lanatullahi alayhi yo kuddi allah wone makko nde wonno ko gaño allah fa in lam tuqinu bizalika so on jananaka ɗum ayna namrud bun kana'ana holto ɓeɗo bandiji holto ɓeɗo ɗiɗo woni holto ɓeɗo goni sandalleɓe mawɓe bonɓe bonnannoɓe diine falatoɗoɓe annabaɓe holto ɓeɗo goni kada mallaka duniye ya an ɗum ɗo foof ko ha findina en kala ko mbawɗa wiide aɗa bona ya andu a wawa boom a wawa woppu moƴƴu ɗum ɓuuri wadde fayida woppu moƴƴu ɗum ɓuuri wadde fayida saabu sa wi aɗa bona a wawa won bonnoɓe ha bokkiti kono noon ɓeɗo foof allah jotodiri e maɓɓe ɓe maayi wa jamia ma fiha dendagal ko wonno hen ko fof kadi mata ƴeew fof de o maayi lanatullahi alayhi kuddi allah yo wone makko kanko oɗo ganduɗa hoorema de namruzu bun kana'an ko bandi ganduɗa hoorema de ko kefeero gaño allah wonno
fa in lam tuqinu bizalika so on jananaka ɗum ayna sayyidil awwalina joni kam holto ko o adiɓe o wal akhirina e ko o wattiniɓe o holto ayna aboubacry holto seydina aboubacry siddiq woni summa umaru holto seydina umaru woni radiyallahu taala anhu summa usmana holto seydina usmana woni wa aliyin holto seydina aliyu woni abi talib radiyallahu anhum ajma'ina yo weluye allah wona e maɓɓe kamɓe fof dendagal maɓɓe yo weluye allah wona e maɓɓe weluye allah o jippo o reɓa e leñol nelaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam o reɓa e leñol nelaɗo allah sallllahu alih wa sallam ha ila yawmi alqiyamati jaalana allahu yo allah wattu en e leñol nelaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam yo allah wattu en e ndeɗo fedde seydina aboubacry oumar ousmana aliyu yo allah wattu en e fedde maɓɓe de jaalana allahu de yo allah wattu men e maɓɓe wa iyakum allah watta on e maɓɓe wattahasu ayi ɓeɗo ɓeɗe jaggino ɗariqa salamati lawol kisal allah ɓe jaggino qur'ana ɓe toppitinoma julde ɓe toppitinoma korka ɓe toppitinoma hajju ɓe toppitinoma askal ɓe toppitinoma jamiroje allah ɓe ndentinoma ganduɗa hooremade kade allah wadde ɓe jaggi lawol kisal huwallahu ayi allah la ilaha illa huwa deweteɗo ala so wona allah wadde fadu uhu ndewe allah mukhlisina oɗon laɓɓinane allah addina dineji moɗon alhamdulillahi rabbil alamin jettoɗe de godani allah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin لا إله إلا الله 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 ما دو جيم تسال ما دو جيم wande waylode yukkoso waña gas ndiyam malam lammata mi yarata e ceerno basi kone ko ceerno perka tigga allah julɓe allah seydi ba rokkado duwa o jabanado duwa awgila aduna ha lakara ko allah yamiri don ala haji mamon sayido cewɗumo heege sewnani mo yiida mo yiɗi o joɗoɗo sangalde dona bala sisogo la ilaha allah la ilaha illa allah la ilaha Allah jabage tawne kadi ko arata fo sakkitama han kadi fatiha salatul fatiha assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh Ah,